لا والكسل ولا والبي والإبنتل صاحب الأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين وبعد سنة تقولان في يوم دوكا ريزو سوسيو جدو كتليفون جدو o son na jomo di mako no oxida o landa to mo non kan ko mo di mako wonde sibi yo be wad video sibi wad video mo di mako en mo yo borto o yi amo e yew ta don an ha no be ha di mo no hunto dal no dagi ka daga mo di mako fote andube o video mo e wadi don no hay harna kan ko to rendo me guma ko fe on ko be guma ko botti no ko e santara lo wone rewoy ko telefon ya ta he to ya direct ta wore wal ta ko santara ko santara no se fala be nara ta se fala be hebe ko na yo tede be fala be kapta be arrestra no ko dum dum hunde anyi ni hunde tanude hunde nyidde no fota kay wadede da dun don fo ko renin bol nan baraji al balawdi aji da de bon gano gasa dun don wala ha sa ko ya ho ya wala ya ko ko dan ni wa sala ni sa ko dan ni rewo da don de mi na tan da jabi na harmi si woni no hada ko kan ku tu no anda atman go ko woni anda be mu ma ko ko sinakan ko gorko ay kan e do woni kan su su be fermi bafam nak ngal debbo na ko ta dala ko ko yam ko na ko ta dala na el e be dar ko tan han ko no der li hare tan ko tore ni di e te fa be ndo ko lan ni do wo be ma ko no jogi sonna be ni do ko no kan ko yuma ma ko an ko lan da yu ma ko fa no sonna be ndo do na na ko sini la biro ma ko yonnon ki tan ko mari baba goto mana ben sonna be don no jogi kan kan gedal be nonno be makko wi mo nokkure ka yumma makko wonno don ado faataade e o kimo don hore baba goto makko ben he bari dum kan haray ko honno dum woni do ko toñi on stay ko naunaare naunaare baru hara e kotonye jabini do jabbe do jabbo on non kotonye de ngandi ben Nu'man ibn Bashir an ko Nu'man no Bashir o arno o addi Nu'man kan la do wi na la do min sala ma sayidin de o bi do ando Nu'man bi o kimo charden an wonno no ko kari sala wadde ma sayidi la do maki ene o do tumar na bi be o no o la mar bi be go fas o i ben bi be do fo bi hebi awara ni be sifa ko ran lawo do ko o no o e ko o tumi wadan la la ma ki e tonye do la bu goddo go sedina le do sedan ta ko tonye ko no inano wattake ko no do gorko yo yeto be ma ko be ma ko hu Allah nun da hakku le bi be mumbe la ma ki ittaqu Allah wa adilu bayna awladikum kule Allah nun don hakkunde bibbe modon ben foti dirombe so on tigi mudin dinni haray ko kanko wadi yo bibbe makko go wontu baba goto be makko ko dum kanko biddo on do o hani wasiyade be makko o wakkilo da bana hore makko neddo wota yongi to dum e ko ben mudum o ko tanu ma ko ronta be mudum kankan yo wakkilo be makkari na be muronno be makko wakkilino o di marbe do jawle tawa fendo ko be ata konaki na e padal mojal be ala be mabbe jonnabe hay enfant so hore manan ko be wakkile ni hore kata kata ni yahe an kadi wakkilo on ti yoy to yengo tuna sala je benga men do mani dum do ara dum do sen riyano dum do yono naime ti wakkile no hore mo illa ta e son na jo hibindo ko bal jelo o konta to tanji jang
wonnangi arde e makko ɗon ko ƴiiƴan jibingol tan ɗon tawa haɗay mo juulugol e horugol tawasi ɗon ɗum ɗo gon limite ɗon feƴƴi ƴiiƴan artoyɗan ɗon kontotaake ƴiiƴan jibingol ko haa balɗe capanɗe ɗum ɓuri selluɗe mani kanko ɓenani ko balɗe capanɗe jeego kono konngol nen men Aicha ngol ɗo jogii doole ɓuri qiyase ma feere mana balɗe capannayi sonnaajo jibinde so tawi ƴiiƴanno ari e makko ɗe nder ɗe balɗe capannayi ɗo yiɗan arde wonaa yo juulunaa yo ho juulde nden haray mo yaasa o yoɓataa few si ko fewno korka korka kan ɗon ko yo ñawlo o yoɓoya de si feƴƴii balɗe capannayi balɗe capannayi ɗen timmi haa joni ƴenanta jaade ñannde woni capannayi on timmi ka go'o yo looto o fuɗɗo juulu ɗan ɗon ƴiiƴan hannde kadi wonto ƴiiƴan ñaw no way wa ƴiiƴan filayeeru si feƴƴi aada kamti wonno yiɗa ɗon ɗan ta jaade ɗan kontini yeeso hatta o looto o juulida e majjan so lootike aranun ɗum yeeso ɗon o wiyata waktu be o looto aray o woni waktu be o salligoto waktu be himo haani wewde o loota batte ƴiiƴanna otuma to salli ko juuda goɗɗo wowi mo faala soodugol télévision naba ka suudu makko gonɗum mi wasiyim probléme hiyo hiyo télévision no jogii to chaine ji buyi wondude e nafoore kono canal ƴeqara canal moƴƴo mo jogii chaine ji e onɗon chaine no jogii pecce pecce e woodi fii jannde alqouran o woodi fii conférence ɗi o woodi fii ne'ugol paykoye kono ne'ugol koye nokkoy janngirta ne'ugol koye nokkoy watta e nokkoye waɗirta dewe allah sollugol nokkoy salligorte no juulirte no yimɓe wondirte no moƴƴireji waɗirte ceeno no moƴƴi makka tv sunna tv ɗum ko madina o woodi toon e canal ji goɗɗi gooji holloji wano habaruji wano al arabiya al hadas canal ji holloji ɗii ko woni e feƴƴide adna kon neɗɗo samo wuuri ko adna ɗo ko bee o annda ko honɗum fewndi on ɗi jooɗi kadi mo fanti kadi gude o annda kasa ii goneji goo ara yaha hewtamo ɗon ndemo annda si majji tawa ɗilan ni hewtude almami so adday ɓay so tawi ɓe suttoyi ndaaragol nokkugoo tar hamɓe ronkata ndaarde joni noon no gasdi kawtoɓe yeyi maka kuloɓe yeyi a anndata ko honɗumen toon ɓen to no gasa ɓe rentaaki ɓe adda biiji ɗi fof canal ji nonton canal ji kanɗi siko toon ɓe yeyi ɓe ndaariya koɓe faala o awata contrôle ngol siko kam ma ɗa waawi contrôle ngol ɗa waawi canal ji goo montaaɗe fewnder to yittaaɗe fes a ari installo ɓe a yetta ɓe oɗo canal plus ɓe yitta ɗum noon oɗo kadi plus ɓe ɗi fanda ɗi fof ɗa waawi montugol ɗi mawatde haji ɗi wirno tawa si a ari ɗon tun ko niwre tu yiyata waɗa kanaji ɗi fanda ɗen ɗon sima ka suuduma ɗa waawi contrôle ngol kono so tawinaa ka suuduma a waata contrôle ngol hannde zamane ɗo kara han wonti wontana téléphone o ndaarata wona télévision o ndaarata wona hay fus min ibadillahi salihina tun kara han aray yo adday yo addo contrôle ndaara ɗum ɗum wona e ndaareede tawa ɗum kadi o accita habnum algaribi ɓe ndaara koɓe faala natawakafuna wa ahiru dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.